Garten e ho kalannoɗen ko ɗum woni islam e pinal fulɓe deftere mawɗo men Bacca Bah. Tawi hande gonnoɗen koye haalde nde gummiɗen haalde pinal fulɓe paaɗen joni koye islam, dewe Allah ɗe fulɓe puɗɗi walla ɗe ɓe mbaɗata kamɓe koye maɓɓe caggal nde ɓe naati islam. Caggal nde gummiɗen toon to Madina Gounass e Daka, ko dewal Allah ngal gandanɗa hoore makko worɓe meɓe ndumoto toon wadde balɗe 10 o lulnde alliyankore. Kono noon ga kadi o arti ga koye won dewe Allah goɗɗe baɗeteɗe ɗe fulɓe mbaɗata, tawi noon de ɗen ɗon dewe hayso tawi ko fandare nde wonno ko rewrude Allah nattinama hen politique, koye ɗum paaɗen so Allah jaaɓi. Gueɗel gonguel puɗɗogel e nder islam ko gammu walla mbiyen mawlud. Ngol ɗo konngol batinigol ko arab, ɗum firti ko jibinede. Nden noon gammu ko mawninde jibinede nulaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Heewi waɗede ko ñande 12 e lewru Rabiul Awwal, lewru tataɓiru arabe. Ina yaaji wonde ko mawɗo Malick Sy yo welede Allah wone makko fuɗɗi gammu ɗo e Sénégal e hitande 1902 to wuro makko Tiwawon, wuro ngo sosi kanko e hoore makko. Ngo waddani no feewi noon wuro Thiès ngo, hakkunde maggo e Dakar laamorɗo leydi Sénégal ko hedde 92 kilométre. Konngol gammugol ko wolof. Wiyama Alhaji Malick Sy ene yiyanno remoɓe ina mbaɗa kew kala hitaɗe so ɗe coñi. O namdiɓe koɓe mbaɗata ko no wiite, ɓe mbima ko gammu. O wi kankone kala hitande maw wat gammu, kono kanko gammu makko ko mawninde jibinaɗo ɓurɗo windere kono nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo woni ko woni sababu gammu. Gammu noon heewi waɗede ko jamma, heewi fuɗɗade ko adi pecce jamma ha weeta. Nokku ɗo waɗete ɗo heewi wonde koye nder jama walla juma walla ko taari ɗum, ko sandaji mbaɗata ɗum, ko kamɓe jimata, ɓe ina jima, ɓe ina jaɓa. Jimɗi ɗi ko inniɗo Allah yentude e jimɗi mantoji nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo defte Alhaji Malick Sy ina keewi huutorede ɗo ko wayno mimiya walla nuniya. So ɗeɗo jawti ko defte goɗɗe ɗe yimiyankoɓe arabe ɓe bindi, waɓe hen Mouhamadoul Bousiri keewi yimede, yeru Bourda walla Hamziya e ko nandi hen. So ene yime noon yimɓe keewi tan ko fettade e nayade Allah e weltare. Sandaji ɗi bertanno ko jaagoje e sajiduji taaru ɗum. Yimɓe heɗoroɓe ɓe keeda caggal maɓɓe, kono joni ko taabi e sisuji mbaɗete, lampaji kuɓɓe, radioji kaɓɓe, juurle gadde. Juurle ko addude kalis yimoɓe ɓe totte. Heewi jurde noon ko rewɓe, worɓe ɓe jooɗoto ko yeeso, rewɓe ɓe jooɗo caggal. So yi ha ɓooyi, almudo goto hen sahaji ina wawi ummade e daro missa. Missude noon ko janngude ɓurata tawa jimani e deftere. So jomum ina missa hunde nde wiyata ko tek, hay goto dillata, hay goto daalata, so wona iske mo kasara. Ɗum ɗo fof noon gila jimɗi ɗi ha e miskugol ngol koye ɗemgal araba waɗete, ɗemgal ngal ganduɗa ko ɓuri hewde e yimɓe tawaɓe ɓe nanata. Kono ɗum fof e waade noon heɗoroɓe ɓe ina belto ha mbayno suwaɓe e nder weedu Firdawsi ni. Ɗo sandaji ɗi ene keewi hollirde nalankagal mawgal, hen sahaji boom eɓe mbawi amde ɓe jaadina hen. E nder oɗo jamma ene wiye kala ko waɗa hen ina dagi, ngati ko ɓurɗo windere jarate, mawninte, teddinte. E nder ɗum sernaɓe ɓe ene keewi firade. Ɗum ɗo firti ko haalande yimɓe ɓe ngurdam nulaɗo Allah.
gila tan nde woni e reedu nene makko hawruti e joomiru. Ko ɗo woni nde Pular haalate seeɗa. Mbiɗen seeɗa ngari so firngo juuri tan yimɓeɓe kewi ko danade. Waɗi ɗum kadi ko firngo heewi wonde tan ko gotum. Hitande fof sernaɓeɓe kewi reftude tan koɗo deftannoɗo. Ɓe kewani so haalde gonga addude ko hesɗi. Ko ɗum waɗi yimɓeɓe kewani softande e firngo no fewi. Yantude hen ceerno pirtoɗo heewi jooɗade tan koɗo gotel. Caggal ɗum o uddita deftel makko o jiima hen omo haala. Te ko haalata ko fof yimɓeɓe nani ɗum nanti ɗum laabi kewɗi. Ceerno o wayata tan kono gonɗo hakkude almuɓe mum ina janggina ɗum ni. Ɗum ɗo so gonga ina tehmi no fewi. Joni noon so en garti gammu hanki e gammu hande, mawludu mbaɗetenoɗo hanki e mawludu mbaɗetenoɗo hande, mbaɗeteɗo hande. Ko yewti ko noon gammu hewno wonde tan ko kew potoro, kono joni ko kew mawɗo heewi wonde. E dow ɗum ko gayi e dammiri kirsete deefe ha heewa yimɓe ñaama ha kaara. Ko yewti ko gammu yimɓe tinirano tan ha gammu yetto. Joni hunde nde koko heblante ko juuti, galle fof fawe ko foti fiide. Ko yewti ko ala no ñantade, ñantugal waɗeteno tan ko julde, foti ko julde tasde walla julde korka. Joni ko rewɓe ndendinta kaalisaji, caggal ɗum ɓe cooda wutteji nanduɗi ɓe ñanto ha ɓe jooɗa. Ko yewti ko wuro woto ko gammu goto. Joni wuro woto ina wawi yuɓɓinde gammuji kewɗi ngati ceerno fof e gammu mum. E konngudi goɗɗi no sernaɓe poti fof e wuro ko noon gammuji ɗi potata e wuro. Nden gammu waɗeteno tan ko ñalawma goto e kala hirande. Joni noon kam ala fof nde gammu waɗetake. Waɗi ɗum ko ina soomi goɗɗum. Ɗum soomi ko julagu e hutorade miskineɓe Allah ɓe. Atan ko mawninde nelaɗo tan wonno. Joni noon ko mawninde ceerno mawninte. Adan ko sabu yidde nelaɗo wonno. Joni ko yidde ceerno e ɓamtude ɗum. Atan hay goto haalatano politique e gammu. Joni noon gammu ina waɗe ha gasa, hay goto innani hen nelaɗo. Adan hay goto sohlani ballal laamu. Ko yimɓe wuro tan ndendintuno seeɗa e cetta kunal mumen mbaɗa gammu. Joni gaga seteji ummortodi bang yo bang ko waɗoɓe politique ɓe kewi ronde camion ngaji ha kewa dak. Ɗum ko maaro, sukara, gawri, nebam, kosam e ko nandi hen. Ɓe mbaɗa ɗum e inde président. Adan ala ko ƴewateno so wona baraji. Joni ko kalis gari ko enveloppe aji kebbinte ha kewa. Sete fof e enveloppe mum, dayira fof e piye mum. Caggal ɗum ceerno totte o waɗa e jeyba o duwanoɓe, fodanaɓe kadi mo wuuri. Adan wiyeteno tan ko gammu jowtine e nulaɗo. Joni ko gammu ceerno Samba, gammu ceerno Demba. Joni ni hay gammuji ɗi e koye majji natti yonde won e sernaɓe to banggue kewdine. Ɓe ɓeydi hen ko ziyara. So en gari e ziyar noon wona hunde tan fuɗɗade nder islam nde fulɓe mbaɗata, kono kadi joni ɗum ɓurtima hewde doole hay gammuji ɗi. Holko firti ziyara? Ziyara ko konngol arab, ɗum firti ko arde juurade walla salminde neɗɗo. Ɗum hewno hutorede tan ko salminoyde ceerno. Almude ene heewi wiide mi juuroyima ceerno. Hol sababu ziyara joni o e holko waɗete hen? Ziyara joni o so haalde gonga natti wonde hakkude ceerno e almudu mum. Joni kay ko ɓi ceerno gandaɗo heewi yuɓɓinde ɗum. O wiya omo waɗana jinnaɗo makko ngam teddinde on e mawninde ɗum. E dow ɗum o jokkodira e yimɓe wuro makko, almuɓe jinnaɓe makko, kañum e waɗoɓe politique diwan makko. Balle ngummoro bang yo bang. Hen sahaji ko dayiraji mbaɗete kala fedde e dayira mum, rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe. Te kala dayira fiyata ko kalis.
kamɓe fof ɓe ndendini piye maɓɓe ɓe totta ceerno ɓe porta juuɗe ɓe ñaago duwaw ceerno tuura e majje ɓe mooma e jeese duwaw gasi. So tawi gammu foti wonde tan ko ñalawma gooto e jamma mum, ziyara heewi wonde ko famɗi fof ko balɗe tati, hen sahaaji ina ɓura. Nde tawno ziyara ko kew mawɗo ete yimɓe ɓe jiɗi tan ko kew, foti ko fijirde walla ko dewal Allah, goto fof wiyata ko luutotake. E dow ɗum seteji ummoto ko bangeji fof, ɗi kewi yettade ko alkamisa wondude jaɓɓungal mawgal, aljuma wona juulal juma. Ñande subaka aljuma nde ko seteji e diwanyankoji, jamma hen sahaji ko hiirde waɗete. Ɗum ɗo ko mbaadi e gammu wiyata wona aset ɓe dadda jonde hono cérémonie officielle. ina heewi tawtorede jonde nde jooɗaniɗo laamu ngu e nder falde nde hono gouverneur walla préfet. E nder jonde nde ko haalullaji ɗi gasata, ko adi fof ko mantude hoorejo leydi ndi kewɗo addude ballal tekkungal. Caggal ɗum gardiɗo politique falde nde rewna hen, dayiraji ndewna hen. ɗo so haalde gonga ina famɗi ko diine haalere ɗo, walla ñaam golluji mbaɗanteɗo ziyaru. So weeti janngo wona aset wona yimɓe ɓe cakto, won hen keddoɗon ha altina. Nder ɗeɗo balɗe fof noon ko ñamele e jarameje ɗe gasata. So haalde gonga woni e zéruji joni ɗi mbayi tan kono njulagu ni. Elle kala ceerno wiyata ko fotani wasde wadde ɗum walla fotani hedde hen caggal. Nde tawno jayndiyankoɓe téléji e radio ji e jayndiji ina tawtore, sernaɓe ɓe keɓan fartange e haalde kala ko ɓe jiiɗi haalde ko fewti e nafoore koye mabɓe. Ina famɗi noon ete alay saago haale nde ɓe kaali ɗon nafoore yimɓe maɓɓe walla nafoore leydi ndi. Nde wonno laamiɓe ɓe laamani ko koye mumen, ete ɓe gandi yoga e sernaɓe ɓe goni ɗon tan ko koye mumen, heddoro tan ko hunde wotere. ɗum woni holno pelle maɓɓe ɗiɗi ɗe hono fedde sernaɓe e fedde dawriyankoɓe poti wadde ha ndiɗo jubbude heddo ha ceyi. Jubbude waddude jungo e fandu ngam hutorade miskineɓe Allah ɓe to banggue diini e to banggue politique. Ko ɗum waɗi hen sahaji ziruji ɗi waɗoɓe politique ɓe keewi ko felɓodirde e koye mumen, ha tengti noon wonɓe landa laamiɗo. Sabu goto e mabɓe fof wiyata ko kañum ɓuuri handude e ardinete. Kala goto e mabɓe ina heewi yidde hollirde wonde ko kañum woni jooɗaniɗo hoorejo leydi ndi walla nulaɗo mum. Yeru goto mo yawata yejjirede koko kewno e ziyara ceerno Adama Gaye mo Ñangayidi. Ziyaru yuɓɓinano ko ñande 15 lewru avril 2018. ñande hen ko waɗoɓe politique ɗiɗo fowɗodirannoɓe falde Podor nde jeyaɓe e lande APR hono Cheikh Oumar Anne e Abdoulaye Daouda Diallo kaɓanno e koye mumen. Gadano hono Cheikh Oumar Anne ko maire mo Ndioum, ɗimmo hono Abdoulaye Daouda Diallo ko maire mo Bokke Jalluɗo. ñande hen wonno ko goɓɓe pet kañum e pasuji yantude e gasuji simtoji gonɗi. ɗum ɗo fof wonno koye jonde wattindinde nde e yeeso ceerno Mamadou Adama Gaye ɓi ceerno baɗanteɗo ziyaro kañum e tawtorede ceerno Madani Tall ɓi ceerno Mourtaga Tall. ñande ɓawo e janggo mum jayde wotere windi e sifade ɗeɗo gacce, nde wi aduniyankoɓe ɓe ɓoori tuubaji mumen e jeese diiniyankoɓe ɓe. wiyama ko sabu yidde waɗande jinnaɗo mum ziyara duño wone ɓiɓɓe sernaɓe e ubbidde mbawiraɓe mumen bonoɓe ko ɓooyi. Caggal ɗum ɓe nawtiɓe
to wuro maɓɓe. te ɓe mbi ɓe tawi ko hay hunde waylaki e ceerno ubbanoɗo e konnguli goɗɗi omo wayno elle ko ñande hen o ubbano. ɗum ɗon noon ko kawis so haalde gonga. ina woodi ziyara kewɗo doole mbaɗeteɗo e Dakar kanɗo jangteɗo ɗo seeɗa. oɗo komo ceerno Alhaji Seydou Nourou Tall e ceerno Moutaga Tall. ɗo ujunnaje fuutankoɓe keewi arde gaddoro enveloppe aji kewɗi takkalis. eno Dakar wayi ittude e fadde ni ene wayno ala keddotoɗe e Fuuta ha tengti noon e torankoɓe. ɗo kadi ko duwuji tan e silkeji ɗi ganduɗa so haalde gonga eɗi mbawno waɗede halwar to mamiraɓe waɗanteɓe ziyare ɓe yi aduna to. kalen ɗo seeɗa e halwar koye oɗo nokku Sékou Oumar Tall yi aduna, kono ko hawni hen ngo meeɗani toppitede. wuro halwar ngo, wuro Sékou Oumar Jeeya ngo meeɗani toppitede. Sékou Oumar Tall moftaka toon, ala fof e taani ko en moftaɗo toon, kono jinnaɓe makko ko toon mofta. kono holko addi caɗele, hol sababu ɓeɗo jinnaɓe mbaɗanta heno jinnaɓe heddiɓe mbaɗanteni? jabowol mum tan ko ɗum ɗo wiyama jinnaɓe Sékou Oumar Tall ko gadiriyankoɓe gonno, te tijjaniyanke juurata ko mawna tijjaniyanke. mbiɗa sikki tan fewnude nokku fiindirani hay batte e juurade. mbiɗa sikki ko ɗum ɗo woni ko ceerno Basirou Tall halifa galle Sékou Oumar joni o faami. oɗo waɗi ko hay goto e halifaɓe yawtuɓe mbaɗani so fewnude ha feewa wuro halwar ngo. sinno ko sago haadi alay sago ziyara waɗe ziruji talɓe ɗi foof mbaɗete koɗo gotel. o waɗoye halwar so tawi wonko dañete hen to banggue faggudu ko torankoɓe poti adade naftorade ɗum. waɗi ɗum so haalde gonga ko mamiraɓe mabɓe jaaduno e Sékou Oumar Tall e jihade mum mbasi hen pittali e jawdi. joni noon garten e tongol ziyara hanki e ziyara hande. kono noon seednaɓe Fuuta mawɓe ɓe gandano oɗo ziyara. wona ceerno Mouhamadou Bocar Kane Gata Gueyo, wona ceerno Amadou Nene mo Kay Haydi, wona ceerno Abdoul Gadiri Ly mo Ciloñ, ko nonne ceerno Labba Ba to Marda, walla ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye to Madina Ndiaye. en kalani kay ceerno Huseyni Dia to Thiès. e jangtade tan ɓeɗo hay goto mabɓe meeɗani wiide ina waɗana ceerno mum walla jinnaɗo mum ziyara. ete goto e mabɓe foof mbiɗa yenana ina horsini ceerno mum e jinnaɗo mum, kono ɓe kaɗanno tan koye ñemtindeɓe to banggue jangde, to banggue dewallal e nunɗal, to banggue rendo. kala ko faahi e aduna ha tengti so tawi ko hutorade miskineɓe Allah ɓe hewano wonde hajuji mabɓe. ceerno Mouhamadou Bocar Kane Gata Gueyo noon to banggue mum ina waɗanno ziyara e mbaadi keeridi. ko hewno waɗirde ziyara o kono ni so almudo makko jangino te ala ko heddino so wona ina baara o yammirtuno ɗum ko yaade Ciloñ koye ngoɗo wuro ceerno makko kono ceerno Hamme Baba Tall leeli. e dow ɗum almudo juuro e yanande ceerno caggal ɗum o ɗaccitamo. so haalde gonga ɓeɗo sernaɓe gandano babiraɓe ɓe ganduno tan ko sernaɓe. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo kadaten e deftere Islaamu pinal fulɓe nde mawɗo men Bacca Bah ha ñande wonde so Allah jaaɓi. tawi taranan noon ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye. Allah jarama on jarama. eyyi alfulani ko joni kettimi audio mais ko fujande sibo kam aɗa andi ɗum amnata ma raw mi dew 1980
nden wiide o yi aduna koye hitande 1994 o rutti e joomi ko e hitande 1998 nde noon mataw guire men ɗe beelaɗi hawri e fujande quoi